aywa assalamu alaikum bandiraɓe meɗen ƴeewo Pinal TV on fof on calminama sanne jammoji moɗon landama hanno bowirɗen yewtere meɗen wiyetede humpitinde no noddude baale politique tawte association ngaji gonɗi e leydi meɗen ɗi garen lamdodiren e kabaru baale ɗe ɗolle hande lamɗo arsinkini e sakiraɓe meɗen ɗiɗon gonɗo junggo am ñamuga Hammadou Almami gannanoga Djibril Bari aywa monsieur le président assalamu aleykum. aywa homi woni Hammadou Almami e dow walde nde woni ko Hammadou Almami wari hande. Mamadou Almami hoorejo Pinal fulɓe woɗeɓe donc min wari Pinal TV ɗo salmindema yettude e barkinde on yeddude tawdede mawɗo e faminde dow pulako wonko yahata dow meɗen min mbawɗe yiidude e nangodirde famodirde e dow hunjiri dow terraji gonɗi e leydi meɗen ndi e leñol meɗen ngol mi weltike san ɗulle Hammadou Almami laamu mutti woni ko jeeya. Hammadou Almami jeeya laamu mutti commune Jalluɓe jeni wiyeten Kañiyo Hammadou Almami fini e darde nde woni ko joguiɗa e dow Pinal fulɓe woɗeɓe darde nde mi hoorejo Pinal fulɓe woɗeɓe donc walde nde min cosinde wala sagui mi woni ɓe ardini walde nde inde sosa warta joni ay min beltike hen sanne aywa Djibril Bari assalamu aleykum. Waaleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. aywa Djibril Bari homi woni Djibril Bari hoto Djibril Bari jeeya. min mbiyetemi ko Djibril Bari jeeyami ko Sariyamu e laamu e nder maral e Tumbutu le mbiyen région Tumbutu e Kuy woni wuro amin hoore jon noon hande o ko Allah waɗi jonde e Bamako ɗon jooɗimi e nder Bamako. aywa Djibi Bari alle darde nde woni ko joguiɗa e walde Pinal fulɓe woɗeɓe. e walde Pinal fulɓe woɗeɓe ko adi fuu mi jowtan baali meɗen pulaku kala mi jowtan fa wadde sababu e jooɗɗen e télé e kaalen ko woni goƴaji meɗen e ko woni e leydi meɗen e gonɗo sababu mum o an Ousmane Bari e gollidiɓe télé o fuu mi jowti ɗum en miɗo wiya ɗum en fa joni yo Allah faam. amin ya rabbi Allah. yo Allah huncu tiiɗalaji goɗɗi dow men ɗi. amin ya rabbi. mi Djibi Bari o mi walde Pinal fulɓe woɗeɓe porte parole mi keƴaɗo maɓɓe du e nder Mali kala ɗo wawata yahede e nder Mali so koyɗe jarata so ngobel jarata fu miɗo waɗani ɗum anniya miɗo yaaha. aywa en gartanga président walde Pinal fulɓe woɗeɓe hende walde nde sosa ko ɗum saabi sa ɓamɗo inde Pinal fulɓe woɗeɓe. Ousmane Bari weltike walde Pinal fulɓe woɗeɓe ngal sosama 2019 le 15 9 mois de ko ngal sosa inchallah ngal sosi ngal du e dow fuu tan pour que pula kon ɓeyde nangodirde ana ɓeyde hawrude ana ɓeyde tidde e ɗengal muɗum e neesu muɗum faami ɓooso pulal ngal sosa ngal sosira ko banggal goɗɗum ko sosan pour que pulɓe fa ɓeyde nangodirde so en keeɓi eɗen nangodiri fof culture meɗen e fina tawa meɗen e hunde fof ko laati banggal diine meɗen fof ana ɓeyde nangodir ɗengal men ngal du a heɓ kasen e jeebatako ngal faami ɗum woodi sosa Pinal fulɓe woɗeɓe ɗi pulle woni fof mbimami de fof fa yettade en tout cas ngal wala frontiére pulle woni fof wiide Sénégal warde fa Nouakchott warde fa Soudan ɗo ɓi pulle woni fof ana nodda e dow Pinal inde Pinal fulɓe woɗeɓe fof ana wawi nadde wona suko wona mawɗo wona fonctionnaire wona mobbo wona durowo wona jabto wona demowo en tant que pulle fof aɗa wawi nadde maggal waɗi Pinal fulɓe woɗeɓe pour tala en keddoro ɗengal meɗen ngal e neesu meɗen e leñol meɗen e diine meɗen ɗum Pinal fulɓe yahata e dow muɗum fami d' accord e Pinal fulɓe woɗeɓe ɗulle inde ndele ɗulle fulɓe woɗeɓe tan goni e walde ndena ɓaleɓe mayre ɓaleɓe meɗen ɓeɗa ana mbawi natude e Pinal fulɓe woɗeɓe. bon ko ngal susira fulɓe woɗeɓe tan ngal waɗana ka joni wona hono du wonde par ce que balɗe fof so ƴeewi fof leñi ɗi fof homo fof won anni fina tawa muɗi en homo fof du won baali muɗi en fami hoɓe fof ana jewta ka tawi e gondu baali meɗen forobaji en fof kawtiɗɗe enen jeyti kanko du ngal susira wona fa ngal haɓa e woɓɓe wona fa ngal yaltina woɓɓe ko ngal susira tan pour fande tan fulɓe ɓeyde nangodirde par ce que ɓeyɗo a nangodiri fof an tawi en fandi fof ana ɓeyda uttata ko ɗum waɗi
ko fuɗɗo tan gaɗanagal pullo fuu ɗum ka heddaki otona oto fuu on waynade magal sanno sono tawi kañum ko yiiɗa so fesi yiiɗa toujours minen kay ana holli ko minen kam ana holli tan ana wondi e men donc ha tabiteɗo miɗen golli du e baale goɗɗe ɗe ɗe jeeɗen ɗe fuuɗi ɓeɗen gondi ɓeɗen jokkodiri ɓeɗen golliri ley inchallah aywa Djiby Barry wonko jiɗɗa ɓeydude e dow ko président wi ko noon jaati on no président wino e hakkille o ni kanko président jaati ɓami hakkille o gilla omo wonno gabo nenno e nder ko wonno gabo ko ɓami hakkille o holli vraiment no welamo ana yiɗi e fulɓe ndenda tawa ana mbawa waɗande hoore mum par ce que sa ƴeewi walde nde golle mayre e golle banggal fulɓe yo golle banggal ɓiɓɓe Mali kala nenno walde nde feso tawi e nder walde nde mo wona pullo natata e mayre kono fayi mo wona pullo du no wawi hebde nafa walde nde a faami donc no wayi honno e miijo makko pour fa fulɓe mbawa rendude gona hakkille goto mbawa andude ko nafata ɗum en mbawa andude ko naɓata ɗum en yeeso mbawa andude hoko woni wonde pullo hoore ɗum woni neɗɗo kina jiiɗa hoorema so mbawa andude ko gonɗa eno hande ka alhamdulillahi anniye o ɓami ɗum o waɗi du hakke bawɗe makko maintenant heɓama famede du e yimɓe hewɓe paami walde nde hono inde wonde e dow mayre hono banggal fulɓe waɗeɓe wona hono pullo boɗeje tan wonata hen sabi de wonɓe paamata mbi pullo boɗeje fou mo wona pullo boɗeje fou wonta hen mbimi nen hono ɓaleɓe ɓe gatte nenno ɓaleɓe du ɓeydama hen eno fey so pullo woni ɓalejo ana wawi ɓeydede hen ɗum du ana woodi hen jonnon homo fou e faamu e mum kono walde nde immade muɗum ko wallude ɗemgal fulɓe e wallude fulɓe nenno so walli fulɓe ne na hasi Allah so fulɓe keeɓi nafa tan koddijo fulɓe fou heɓan nafa ene heeɓi andude du so koddijo fulɓe heeɓi nafa tan ɓiɓɓe Mali fou heɓan nafa nenno walde nde nafa mayre fawaki e pullo tan nafa mayre du fawaki e ko gonɗa fou kala mo Allah yiiɗi heɓde nafa mayre heɓan nafa mayre ɗum woni anniya amin e golle o aywa président so neɗɗo yiiɗi nande e walde pinal fulɓe woɗeɓe hono natirta walde nde bon so neɗɗo yiiɗi nande pinal fulɓe woɗeɓe complication kewɗe heewa hen sa ɗi pullo fou tan ñami cosnone nde carte walano cotisation walano e pullo fou a wawi nadde kono yefani woɗɗoyi ko so Allah foti jama wi joni walde wawata darnede tawi cotisation wonayi surtout ɗum gonɗe hannde ɗo leydi men ndi tiɗalla no woodi mayri de ko keɗɗen tawi wona tan hono tan e haala o tan taw mi bon pour ɗum gaɗa gola eɗen mbawi ƴewde ko gatte walla fof famin gaɗi miijoji min gaɗi carte de kala e pullo gonɗe pinal nataw e pinal jiɗɗo pinal jiɗanɗo pinal moƴƴere e pinal yaara yeeso fof ana hani nangude carte pinal hay min gaɗi hen carte ɗe neɗɗo fof gatta carte ɗe du carte ɗi ɗiɗno min hani wadde jekka carte mi yeggiti fe waddude ɗe hakkilan du no garani dow yawo mi yeggi fe wadde carte ɗe pour que mi holle fe carte ɗe jatami mbawi jokka ñande wonde inchallah en gaɗan présenté carte ɗe du bo carte ngal ujunere en woodi e ngal unan ɗiɗan woodi bo ɗum affaire carte pinal fo ɗe ngal lanɗo wawde hen jomum fof nanga ko nanguirta ko du wona hono fa goɗɗunde en gon hande tiiɗalla gonɗe leydi meɗen ndi faami ko kawrintin tan ko salle ɗe mballa sakira amen ɗe heɓɓe tiiɗalla faami ƴeggu e ngengaji muɗi ami déplacé ani partout salle ɗe mballa so won sakiki meɗen du gonɗe pinal ngal nanguɗo kartal mum anda o cotisation pinal ngal so wulitike en du tawi eɗen mbawi waɗande jomum geste hasi en gaɗa ɗum honko wi ko fou den ko baldirɗen du ka ɗum du neɗɗo jooɓo cotisation kasi jomum yoɓata ɗum toujours miɗen gaɗa eerango fi sabilillahi komin keeɓi fou min balla jomum ko Allah arsikini jomum fou walle ley pinal ngal du wona hono kabbari a yoɓat tan a nattangal lamɗo wonma fou naggal droit ngal ma sa Allah sa wawa du tawi toujours a heddile suudu baba ɗum yaltintama sono tawi sériyaji goni hen ɗi sa yeɓɓe fuu ɗum du séria ɗi fuu ɗu ana woodi hen faami donc sa yoɓi droit séria ngaji tan aɗa wartiri ley hen jukkugal woodi hen jukkugoɗi bon c'est tan pour que tan fuu ana ɓeyde keesa pour wallugol suudu baba ɗo ɗum ma affaire keesa o pinal fo woɗeɓe donc ɗum tan woni hen kabaru walde nde alhamdulillah guille naati du ene yaara yeeso yimɓe ene naata nde guila wonno numéro e fa numéro 2 fa numéro 3 fa numéro 4 fa numéro 5
fuu alhamdulillah yimɓe ne gondi mari gila huɗum waɗa hen basi waɗa hen torde waɗa hen kala natɗude fof faami ne jiiɗa joomum yalti fof jaɓa heɗade ne jaɓa famude nde ɓoyɗa hunde fof nden pamata ko hunde yalta dow muɗum bo yoga aɗen natan tan après tan famata tan ko yalta caggal mum kasi watta kasi ɗi heeɓi fof kala naɗɗo pamuɗo ene fof ana heddi e mayre bo ene yaara yesso torde wala hen torodiral wala hen ala tan débat tan ko watte leydi meɗen ndi ko watte leñol meɗen ngol ko watta dow sababu ngaji hon hen jam wartirte e leydi meɗen ndi ɗum tan yiyata e débat ngaji e dow muɗum aywa Djiby Barry walde pinal fulɓe oɗon jogui récépissé lena récépissé miɗen jogui miɗen jogui récépissé en gollira ɗum du c'est vrai guila min keeɓi récépissé o min keeɓay bawɗo wallude min e dow banggal récépissé o kono min keeɓi balle kewɗe par ce que hokkimi wawde gollude ko heewi e banggal wallude e leñol ngol e banggal wallude ɓiɓɓe Mali par ce que toujours ko walde nde gollata tan e wallude ɓiɓɓe leydi ndi fa tentade enen ɗemgal fulfulde ene ɗum du ende wondi e bawɗe mayre sanne e golle o aywa Djiby Barry keɓal pinal fulɓe hoto ƴiwata e cotisation hano ko cegotoɗon carte ɗe na wonto keɓe moɗon ƴiwrata banggue alhamdulillahi keɓal pinal fulɓe waɗeɓe ana iwa e cotisation o keɓal ana hen e yoɓoɓe carte muɗum en banggal ɓamde kartal muɗum hitande fof ujunere kartal ngal hawrata so kartal ana hen ngal ujunaji ɗiɗi c'est vrai ɓuuri hewde hen ni ɓamoɓe ngal ujunaji ɗiɗi ke tinna keewi e maggal sanne nden noon woodi du yimɓe ketin dariɓe e banggal walde nde e bawɗe mum en hitande fof somin noddi min mbi miɗen jiiɗi wallude miskine en walla miɗen jiiɗi wallude e won nokkuje walla won gonduɗo e caɗele min balla ɗum e ɓe jogui yimɓe waɗoɓe bawɗe mum en surtout e guila e président fa e yaadiɓe e muɗum fof ɗe jogui yimɓe waɗoɓe hen jawdi toujours eɓe balla ɗon eɗen mbawi wide keɓɓe pinal fou e dow ɓiɓɓe walde nde woni ko woni keɓɓe pinal fou e dow ɓiɓɓe walde nde jaati woni d' accord président oɗon jogui partenaire ɓe gollidoto hana baale goɗɗe association en goɗɗina hana ONG ngaji ɓe gollidoto na onon tawno ko gollata golleji moɗon ɗi bon gueɗe ma lewɗiti enen tan gollata golleji amen min ngala hon association fou ɓemin golliditta fami donc hunde fof ko jiiɗa min keeɓi fof e dow pinal ngal tan e dow carte ɗe e dow mbaliguji fami e dow ɗum tan fulle pinal ngal tan hono mbaliguji tawi ana iwrami nokku goɗɗo na miɗen gondi association ngaji honno baale goɗɗo na yimɓe goɗɗo ana ballami na miɗe ballodiri e muɗum wala tan kala ko jiiɗa pinal ngal jogui fof kowoni kees mum e ko walli fof e ley wonɓe pinal ngal ɓe tan waɗi cotisation mum feere carte ɗe e lewru fof du temen nayyi a faami ana yoɓe a faami donc o coggu hitande o coggu duuɓi ɗiɗi o coggu feccere hitande o feccere lebbi donc ɗumin kawrintinno somin motta donc so wonko min jiiɗi wadde fof min jaaha mi gaɗoya so wona komin gatta min garda faminde tomin keeɓi haajim fof après kalis o waɗe ley inchallah ɗum le walde nde oɗon jogui ɗo mbattoton na wawi bo min ngala bureau wona kono so wonko min kawrata min gaɗa bureau amen wakkati galle tan min kawrata min jewta komin gata min gaɗa ɗum ɗo minen miɗen gondi anni muɗum inchallah hono min kalife haalama tan nani haala affaire docteur clinique mbiɗen yiɗno wadde fami donc somin keeɓi kalisi muɗum fof min daara pré min cooda min gaɗa affaire clinique ɗum man tawi temene lewruɗe fami donc kala gonɗo e pinal ngal e pulle fungo min debbo hen gorko hen suka e mawɗo hen fou ana jogui droit yoɓude tawi temene lewru fami sa wawi yoɓa par hitande maɗa sa wawi de yoɓira jokkani mbawirɗa fof ɗum ka jewata ka jooɓa kala gonɗo e pinal ngal donc ɗum ɓe won yoɓɓe fa yoni wonɓe ɗum honni andirɗa ni wonɓe jooɓaki bawɗe pota bon on fuu du yaga enen du no fuu ɗum no mijorto o ɓe waɗa no mijorto ni noon tan mbawɗa du yoppirde fami donc ɗe kulle tan woni hen komin jogui hen min ngala hono partenaire en walloɓe min ɗum min keɓay taf min ɗum min daara so gonga fami donc kolle d' accord weltiki hen sanne e mincin ɗon fa hande bandiraɓe yimɓe pinal fulɓe woɗeɓe o ko woni ko golde aywa président ko walde nde sosa warde hande 2019 warde 2023 ko pinal fulɓe woɗeɓe golli ana heewi maintenant oɗon mbawi haalande min seeɗa e réalisation ngaji ɗi gadɗon
hana golleji mawɗi ɗi pinal fulɓe o waɗeɓe waɗi bisimilla on. Bon seeɗa ni ko kala ko neɗɗo waɗi fuu ni fanɗinta gonga fami kala ko gadda fof pati wi wala ko waɗa pati wi ɗu heewina fanɗi ko waɗa fof par ce que hunde kawtal yimɓe fof kala gaɗɗo hen buuɗi ɗum sappo fof a nanguiran tan jomum yiɗum ni so waɗi bon guila final fulɓe daari mballi ko yimɓe gatta mballi ko déplacé en yimɓe wolliti ɗum tawn koye final fulɓe waɗa ɓe waɗi e affaire docteur nde ɓeɗen gondi hen ka min keeɓa hono ni min jiɗiri ni komin yiɗnode tawi so wiyama temednayi ɗi par ce que wadde numéro e o tan a yafat temedde e quelque ippulle woni e numéro e o tan a faami bon so tawi ɗum fuu min keeɓino hon fuu yoɓino temednayi ɗi fof min calculino an wata joni noon heɓaka hono ni yiɗirani ko yoɓɓe woɓɓe joɓayi ɗum tardini galle wonni affaire golle docteur o nde min jinno min gaɗana so seware so Bamako ɗo tawi yimɓe garan cawro hen min keɓa ɗum mi ballira min gaɗa ballirgu yimɓe fa gasa kono gatta fof min gatta ɗe joni so hunde heɓaka fof bon wala fof ko mbawɗa haalde eɗen mbawi wiide ɗum woni objectif moɗon e duuɓi garuji ɗum woni ko jiɗɗon wadde min jiɗi wadde ka joni noon min keɓay taw honko ni min jiɗiri ni waɗata fof joni noon seeɗa sa motte fou tan fou ɗenne latiri bon ballirgue amen fof tan e déplacé en tan pour le moment ɗum hitande fof miɗen jiya miɗen gaɗa e geste ngaji muɗum e kasen du yimɓe wullititoɓe min ɗum du miɗen gaɗa ɗum min kollata ɗum du min ballitini enen tan tawe minen mamɓuɗen bureau ɓe tan anti par ce que wiyano so hunde waɗi neɗɗo fof yetta ko mbiya a kaalo fof bon kulle ko tawi fa laaɓa fuu ɗum hande aduna o sa sela wadde hunde a fiiɗa fof jama o haalan caggal joni to waɗi hunde a filmi a holli wona hono yiɗi wadde wariyakude pour tan yimɓe ɓe keeɓa faami kaasi iɓe junngo maɗa naati e junngo waɗenteɓe bon hande kulle e bamdi en pour que laaɓa ko wona hono yogaɓe cikkan hon ɗum wariyaku na yidde hollinkinade min jiiɗa ka hande aduna mo gonɗi hande o ko gatta fof accu yimɓe fof kalisi jananɗo kalisi mo kawnitinɗa fi sabilillahi accu yimɓe fof jiiya waɗa témoin ko gaɗɗa hen fof kala hay min gaɗi ɗum min gaɗi ɗum tawi an hoore maɗa ñande a warti guiɗi ma ala pacca wiide joni mi hokki tan mi waɗini tan mi yiiɗa haalinen ɗum par ce que miɗi no hani waɗiredde ka hande laɓɓi hoore ma ɓuuri gonga jatti par ce que wawa hawrintide jawdi yimɓe ni mbiya a waɗɗo hunde tan tawe jiiya e prive hanno mbirɗa ni o prive aywa Djiby Barry président haali haala balligu déplacé en hono woni ko ballirɗon déplacé en Djiby Barry e déplacé hoto woni ɗum balluɗo alhamdulillah ko président haali ko yo gonga jaati moƴƴere yawatake moƴƴere kala kono wawi wonde fo e nangu ɗum ɗo ana ɓuuri mi waɗantama fay hunde e c'est vrai déplacé min puɗɗi wallude 2019 warde hande e balle amin taƴay hakke bawɗi amin min gatta milliard min gatta million kono hakke omo fuu doole muɗum ɗe gollirta nden doole amin ɗe miɗen gollira ɗum déplacé kala ɗo wawi wonde e seraji Bamako en fo hakke ɓe min andani ɓe fo e miɗen jiiɗi moƴƴere amin yettoɓe fa joni tawede yettima woɓɓe miɗen jiiɗi woɓɓe du ɓeyde maɓɓe moƴƴere amin wawata yettade fa hande nden ɗum tan mbiyeten fa joni e kawrital jama jogui doole sen kawriti tan eɗen mbawi wadde ko heewi nden alhamdulillahi e min gaɗi kono fa joni miɗen jiiɗi ɓeydorade wonɗo min jottaki wonɗo min jotti enen ɗo min jotti ɗo e komin mbawi komin gaɗi ɗum enen ɗo min jottaki ɗo du miɗen tewta yettade toon so Allahu yiiɗi jaɓi ɗo lere mbawi wiide ko walde pina fulɓe woɗeɓe joƴƴina warde hande balligu moɗo fuu e dow déplacé taw woni ko fondina bo e nder ko jooɗi warde hande balligu muɗum yeehi e dow déplacé en yeehi e banggal ñawɓe en yeehi e banggal barmuɓe en bo yeehi e banggal hawruɓe e tiiɗalla tawi wona hono barmude wona hono goɗɗum yeehi du e banggal sodgol enɗam hoto woni sodgol enɗam e tawi aɗa andi neɗɗo o ne yiiɗi hunde nde ɗo kono wala doole mayre hebde de balla ɗum salla aɗa waɗan ɗum seeɗa fay so tawi a wawa waɗande ɗum hunde fof e taw wonko gaɗanta enen fulɓe kadi en paama ɗum e hewɓe ana e meɗen ɓe ngala doole hunde tawa ɓe jiiɗi hunde ko wana hono no tawi ɓe jiiɗi téléphone ko wana hono ɓe jiiɗi moto na ko wana hono ɓe jiiɗi hono ɗum e bandu en e ɓe mbawi rendinde seeɗa ɓe ballitiromo ɗum woni ko min mbawi wallirdema e hono ɗum en fa heewi
pour rendinde e andinde en fuu en goni gooto. Donc ɗum woni golleji ɗi min gollata hen sanne. Eno mbiɗa wawi wiide tan ko heewi waɗama wona e banggal déplacé en tan min kucci, e ñawɓe en kañum fuu min gaɗani ɗum hakke komin mbawi ko fa joni du miɗen continue wadde so Allah jeeɓi miɗen continue wadde. ay président ko walde nde sosira walde hannde tiiɗallaji kuɗu e kuɗu woni ko pinal fulɓe woɗeɓe heeɓi. bon pinal ngal vraiment gueɗel ngal sosa tiiɗal kangal hoore magal ana fande ko heeɓi kangal hoore magal vraiment min keeɓi komin gaɗi ko alhamdulillahi par ce que hawrude fulɓe ɓe gaari duuɓi ɗiɗi duuɓi tati duuɓi nayyi eɓe kawri walde sakaki yimɓe kaɓayi fof so min kaɓi min mettodiri ley haalay ni enen tan toujours min jahana jama o privé min kalda jomum min kollita ɗum en muñodira so en muñodira fuude en mbawata wondude bon Allah foti vraiment walde nde guiɗi nde waɗi nde sakaki par ce que baali kewɗe en jii puɗɗi ɗe fuuɗi caki na fuuyi ɓe jalte majje alhamdulillah pinal ngal bon mi ardi ngal min du gueɗe fuɗɗi hayso neɗɗo haali ko yatta sare pinal ngal a badde mi yaha e muɗum mi faɗɗina ɗum le jama o min natade privé mi haalde e maɗa Allah hasi Allah du kande kaldu en e privé fou du min kawran min pamran jomum kasmi wallahi jaɓi ko mbimi ko hakkille heɓutu yaafo kam yaafo pinal ngal foutu bon pinal ngal vraiment gueɗe min arfa min gaɗi gal hono tiiɗal goɗɗo hakkude men koye amen vraiment waɗa e maggal enen so waɗɓe kawri fuuta den mettodirɓe den du waɗi ɗum ɗo bon ala feewa so sakiti tan jomum en ana gaɗa ana pamra min jokka golle donc tiiɗal hono ni enen ka fuu wala e maggal pule ngay goɗɗi du fuu du guel ngal sosa warde hannde min keɓa hen tiiɗale goɗɗi banggal woɓɓina banggal du hakkude e minen en inchallah. Djiby Barry wonko jiɗɗa ɓeyde dow ko président wi ko? Ko président wi ko hono tiiɗalla ni e gasta e kulle ɗe jonno emin keɓay hen tiiɗalla e tampinowo min tiiɗalla seeɗa gonɗo hen ɗum woni hono ko haali ko ɗum woni rendinde fulɓe ene tiiɗi par ce que homo fuu e faamuye muɗum joni noon e bawɗe Allah ɗe ɗum fuu ana wondi e newade par ce que sen ƴeewi e hannde ko heewi ɓuytima e rafi wasude meɗen famde o ko heewi e meɗen faami aduna oɗo yarate ɗo ɗon kanɗen yarude so mbawen yiitude ko tewteten ko nene sen jaray ɗo aduna o yarate wakkati mo aduna o wakkati goduɗo e muɗum on golle tan golleten so mbawen yiitude hannde ɗo gonɗen ɗo ko kalden kawren dawriden acciden ɗum woni ko naɓata en yeeso ɗum woni ko rendinta en minno en fuu en paami ɗum eno ɗum wonno tiiɗalla seeɗa gonɗo hen par ce que hewɓe sa lamdima ɗum en ko woni pinal fulɓe oɗo ɓe wiyete ɓe mbi fulɓe ɓolɓe wa tawede ne e cosuɗo ɗum o wona ɗum woni hakkille muɗum wona ɗum sosiringal ko e dow inde fulɓe kono wona hono pullo boɗeje tan wonata e mum neɗɗo mamoudou goɗɗo ne wawi wonde tout le temps ene wawi wonde ene wawi wadde hen nafa muɗum ene wawi wadde hen jawdi muɗum ana wawi gollidinde e makka eno ɗum wona hono pullo tan woni hen no paamirten tan ko walde nde yo walde ɓiɓɓe Mali pinal fulɓe waɗeɓe yo pinal fulɓe waɗeɓe ɓiɓɓe Mali ɓi Mali fof foti e maggal kala mo Allah yiiɗi moƴƴere mum yetto ɗum walla hakkille mum anniye mum yetto ɗum fof yettoto ɗum so Allahu jiɗi dow peccoje hen ɗum woni ɗum tan woni ko tiiɗi hen seeɗa nena ɗon du hannde ka alhamdulillahi e hewɓe paami ɗum faami donc ha joni continue golle tan yo Allah faabo. D'accord président comme a haali haala moƴƴinde clinique est ce que on gaɗi immadaraji fewtude e projet ngaji daraniɗe banggue cellal kana hana fulɓe cadre e meɗen est ce que on gaɗi immadaraji fewtude e mon kollo ɗum ɗum ko jiɗɗon wadde? Bon vraiment min gaɗayi ana wonna e anni amen fulɓe mbi so mbiɗa balleɗa fof tawi andu wonko kolluɗa ɓe fami so ɓe balle komin jinno komin gaddo so wiyete so tawi jama o fof waɗi hande min jiɗɗo noon ni fof on fof wiɓen cotisation muɗum o fof komin keeɓi ko min naata e mawɓe meɗen fulɓe ɓe ami min kolla ɓe miɗen jogui hinne mani miɗen jiiɗi wadde hunde mani fami miɗen jiiɗi kala bawɗe muɗum fof waldire kadi hunde men en fuu fami joni noon so heeɓe ko jiɗɗa ko fof wonkaɗa haala haalon fof wonko jiɗɗa gollude fof so heeɓe hono montant fof wala mo mbawɗa hollude jati fami ok keɓa hunde ko tabitita fa jama fo andi vraiment ɗum kay onon ko on gaɗi anniya on jogui hinne mani oɗon daara hinne mani onon ko vraiment ɗon kaani wallede
mo kulɗa fof kala tan kañum won so wonka wadde fu meɗen jogiɗa fof a jomum a way hono fanɗini hoore maɗa wonni fulɓe mbi ko muña ha gattaɗa hunde so kolla yimɓe ko haqqanni ko kanɗa ko lodduɗo en ko bon ane anni emen joni wala fof min kollita fof fulɓe mbi yaade ccs min jarata fof somin keeɗi komin kolla fof min kolla min naata e moɗo fulɓe fof min kolla komin yiiɗi wadde ko bawɗe wadde fof waɗa wawa wadde fof ɗum min gaɗa continuer fande Allah foddi di projet o min keeɗi komin jiiɗi ko fof min gaɗa aywa président hande wakkati mo gonɗen o baale pulaku gonɗe leydi meɗen ndi pamɗay maintenant est ce que onon baale ɗe o miilike hawtude o fof laatoɗon walde wotere wawi min korini wadde ɗum waɗno walde président en waɗnoma baale pulaku ɗe fuu noddama ɗe fuu ɗe gara ɗe kawra ɗe gari ko ɓe gari fami gaɗi élection fami après ɗum laataki goto gagni fami Boubacar Diallo mo kubidoroji te jaati gagnino affaire walde nde donc sakati ko so jama o hon yiɗani on fuu yarraki so en gaɗi watta jomum gagni gagni muɗum wona jambi jomum gagni bon so tawdi o mbi on yarnaki jomum wona ni taw on e andiri no fuɗɗi ni o hana ardade ni o ga hana ardade ni bon so yi jomum ardi ka fof woto ni so gagni bam on tra sembe waɗa fof woto waɗa so gagni bon yiɗa hon fof jaɓanam ko tan ha fa jogaɓe en fof ittini marga e muɗɗi kadi o safi fa ɗum huyfiɗi fa joka ɗum laati kanko hoore makko ɓe jokki com faɓe o démissionné kanko to o yeppiri goto meɗen goto o wiye Ousmane Ali Diallo ana jooɗi Paris France kañum secrétaire ngal caggal min hoore jaati guila jimi ɗum waɗa e mande min du ɓantumi numéro an ton tan wotere fami sono min jeeɗo wonno conseil makko bon mi jii kala ko waɗa fof tan yahata par ce que fof rafi kawra voilà aya président e pinal fulɓe woɗeɓe min jiiɗo déplacé ɓe ke gurri hadde sa tampere wona ɗin ni tampere ana woni e dow leñol ngol ana woni e déplacé noddangoy woni ko jogui ɗon e fewtude association ngaji baale yogaji no mbawiri wallirde ɓe yimɓe tampuɓe vraiment déplacé ɓe hande ka wala fof anda ɗum leydi ndi fof wala fof anda kabar déplacé ɓe warde hande joni kulle aduna ko jiiɗa ko wononi warde fof non jogorte jama o fof waɗi ɓe mbi waɗna fa bada yaafa so wona jomiraɗo wala fof bawɗo nde ɓe garno arande jama fof ana diira ana waɗa faami bon so ɓooyeyi fof jama o tawan tampi tawan haaɓi a faami Allah tan wawi timminde ko wodi ko ɓi aɗon saɗa wuuri ka fof den ko keɗɗa ko ñama sababu ngaji ƴiwata ka fof sababu no e ngaɗa bon en jii kasintu enen pulako eɗen mbawi en jii fe siŋaji goɗɗi ɗi ana immo ana balla en Allah waɗi ana gaɗa déplacé ñande fof bamaraɓe fami goyre boroɓe a faami siŋaji ɗi fof jaati aɗa yiya jaati immo jaati ɓe jaaha ɓe mballe déplacé dow yurmede dow koɓe jiyata ko ɓe gaɗa e compté o pullo ɓe gaɗa e compté oga kaaɗo ɓe gaɗa compté fe goto ɓe jaaha ɓe mballe déplacé ngaji ɗi fof fof ɓiɓe mali en o fof leydi gotiri noon bon enen pulako o a faami sa ƴeewi fof eɓe ballate kasa tawi ni enen pulako ɗen kawri hannde fof hannde tawi déplacé fof gonɗe ngenide hannde gonɗe leydi hannde fof garbintako ka fof so kawral wala a faami waɗi fof heƴa en wonmo to ɗen tawta hannde lessi leydi hannde fof tawan déplacé mum kadi garbintako donc wana wawi heɓa ko yiɗi ko de ka ñama fa haaro e lelo heɓa ɗum ko ɗum ko heɓanno so wona ɗum joni so gaɗen fe so lewru fof ɗi pullo fof gonɗo mari so temeɗɗi sen calcule ɗum wurta déplacé ɓe sanna du combien de million ha warta ana heewi ka sanna ka e gatta so wiyama temeɗɗe ɗiɗi pulla anna temeɗɗe pulla en jangga par exemple plan fof waɗa ɓe gaɗa lewru fof somin jarrike so humo fof yoɓi temennayyi fami somin calcule sikka yafa hono 1 million lewru fof somin gaɗi temennayyi an wala ko bonnente aɗa ñama aɗa wawi bonnu temennayyi wakkati goto a faami lewru fof eɗen mbawi wallude sitti goto kabaru ñamiri muɗum no kabaru goɗɗum muɗum te emiɗo min dokko ko ɗum mankiri o kaddude ma hoɗum manki paɗɗe ma hoɗum mankirimi ɗum mankirimi itten dokkiɗ ɗum ami jaaha pabatiri o par ce que ɓi adama ko ɗo ñama fof a yitte wonkone jibi mum kala par ce que ɓi adama yiɗa fof wonko wiyata fes wala fof jiɗi waɗnede ka so hunde silsi fof wawi battan anni waɗirsi noon enen pula ko woni bamko ɗo ko tan
ɓe keɓay torraji ɓe tafo sande kala ko heɓa torra joni heɓa torra saki heɓi torra enen tan kiddiɓe ana golla ɓe ana pipa ɓe enen tan eɗen mbawi joga déplacé leydi ɓe ka hande omo fuu tan ko welata ɗum ko tan e ko yiɗi wel ɓermude ko tan welta ɗum fami bon haalay gonta mi wawata haalde fof fami en kalan tan so haalan fulɓe mbi nde ɗengal suuri fuu haqqille heewi fuu woni ɗum kañum jaati so ɓamanan bon kulle ko an toon en jooɗoto miije ɗen so yiiɗe déplacement so yiiɗe nokkuɗe fuu a yiiɓe fulɓe a yii worɓe fulɓe a yiyan jaati ana ñaago an famata jaati a waɗnan ko aɗa andi ko waɗanta ɗum ko fesi yakkude ɗo wala ko ɗum jonka a waɗanta ko batte yurmede o neɗɗo goto tan wala ko wawi fewi goto wawi wiide a ñamini kasi wonko en lekkito fuu wonko heɓataɓe ani bon ɗum ɓiɓɓe fulɓe fof ko ɓe gattana ɗum hakkille ɓe tinno ko neɗɗo waɗa neɗɗo mum fof wona fewi goto wona kaɓe gaɗa koye men gaɗente par ce que neɗɗo ma nde aybi fuu a aybi allah waɗi neɗɗo ma anni waɗi kulliyoga en ton fof sa addimo fof sa neɗɗo fof aɗa hani yaganade mum ka heemi kam hillaka mate ɓe to jeeyade ɓe gan jeeyade en fulde leydi jeeɗe tora ko heeɓi en fof heɓa pol tan heeɓi leñi men ɗi fof heeɓi leydi meɗen ɗi fof donc ɗum eɗen kaani wattanɓe hakkille mo ɓi adama leydi ma wata mbawɗa haalde enen fof ɓe tinnoɗen ƴeewen déplacé meɗen ɓe wiya ko gaɗa hen million wiya ko gaɗa hen saɗa wawi goɗɗo fami hande fof so jeeya sa yiiɗi yaade hono par exemple sa yiiɗi fe manede joka gaɗa manede so yi hande omi caméra ngaji hono Ousmane Bari e Djiby Bari e ya fami omi caméra ngaji wiyeɓe filmima a itti 1 million 2 million a hokki déplacé a heeɓi indi lobbere a manete so manede yiiɗa aduna fof yiiɗete yimɓe fof yiiɗete yimɓe fof anndu a leeɓi hatta ɗum waɗande min aɗanta ɓeydu so fami bon so en gaɗi compté mbi toraka o wadde toraka Allah tan waddi ko leydi ndi fe goto mi toraka waɗe leydi ndi Allah tan waddi toraka ñande Allah wi yon fuɗu iwa fami leydi ndi fewi goto toraka ɗum tan watta ɗum so mi galle maɗa so jano woodi fof ñaga Allah jaam o heddo so wi an ka ni a yiɗirani fof a wi an ka waɗan basi fof a miilan hunde tan hunde way to hunde wonde a hono heeɓi leydi ndi e miilen tan hono o waɗi toraka tan so en gaɗini fof waɗa hay toraka waɗi ko wayliti laatini en golle ngami aran kam ɓe fuɗi woni leydi ndi e tinno déplacé meɗen ɓe ɗoɓe goni leydi fof kuti ɗo woni ɗo tinno de ko walle ɓe jogui moyen ngaji ɓe Allah hokki ɗen ɓe ɓe mbaɗa déplacé ɓe so manede yiɗɗa sa waɗi a filmi tan aduna fof yiyaɗama a yettiri to fami a waɗi hakkuma e Allah a waɗi no yimɓe maɗa a heeɓi hono ko yiɗɗa fa jiiɗa ko a heeɓi yiyede wonko ɓuri ɗum na so tawi sibillaji a yiɗa fe goto matude ɗum ɗo fof deme fof an udditi ko gatta fof woɓtan voilà aywa Djiby Bari aywa onon du journaliste on porte parole oɗon gaɗa ya wara hakkude mabɓe ñande fof Allah hono jiirɗaɓe e noddango e joguiɗa e fewtude e baale keddiɗɗe e noddango joguimi fewtude e baale ɗe tan e hono ko président wi ko nanggodiren e anden neɗɗo goto wawa gollude c'est vrai o haala déplacé en meɗen o wi eɗen mbawi wurnude sa ƴeewi Mali e million ngaji jetti Pulako ɓiɓɓe Mali e million ngaji jetti fulɓe ene million ngaji jetti fulɓe ko eggi iwi e jonde muɗum ko e sa ƴeewi no hewri fo ɓirta ujunaje 4 walla ujunaje 5 gaɗen ɗum ujunaje 5 iwi e million ngaji jetti hoɗum iwi inchallah ene famde jaati donc ujunaje 5 neɗɗo muɗum so tawi hono no o wiiri no o a tawan no wawani ujunere o a tawan no wawani ujunaje 10 en gurnamɓe fa Allah wartira jaam e deƴere muɗum tawi ɓe ñaagoyaki goɗɗo tawi ɓe mbiyani pullo anni darina ñaago a faami joni noon ɓinguel adama mbi hoɗum tampini ɓinguel adama so wala feere woni ɗum won dabare sa mankorama dabare tan wiyete kahango nani wiyete juuya ɗum nen noon ɗum ne Allah hokku en tawrede dabare moƴƴo e hakkille moƴƴo so wona ɗum hono wurnude déplacé en immiɓe leydi ndi so garti e nder Mali nder Bamako ɗo wala fuu no fotani hay Pulako wonɓe nder Bamako ɓe tan e hoore mum surtout so woɓɓe ɓeydima e dow mum nen eɗen andi du
e leydi ndi wala hono fulɓe ngala, wona hono ɓe ngala, eɓe jogui alhamdulillah, eɗen jiya ɓe jogui, feɗen celli, eɗen jogui seeɗa seeɗa men, ballodiren gurnen sakiraɓe men fa ɓe iwa e torraka. So ɗum wala hen feyi, kadiri en joguiɓe ana woodi, mawɓe joguiɓe fulɓe ana woodi, mbawi nadde e galleji déplacé en warɓe ɓe ɓama ɓiɓɓe mum en fof ɓe gatte ɗum e jande, eɓe mbawi wadde ɗum, bonnantaɓe hunde du jobdi jande mabɓe hitande hiɓɓere fuu so hawri ɓurta 2 millions, sitti fuu wala e mabɓe bawɗo ɓamde 2 millions tawa e jande sukaɓe ɓe tan nder hitande wala e mabɓe, a faami. Nenno won bonnoɓe 1 million jamma fo fulɓe eɓe nder leydi ndi no moƴƴere sa yiiɗi wadde moƴƴere ka moƴƴere ɓawa ɓurde ɗo, o bamum maayi toon na o ina mum maayi toon, hoddiɓe muɗum guuti ɗum so gaddi ɗum, o sa watti ɗum école so janggi heeɓi nafa, an baraji no wawi ɓurandema ɗum, o sa waddi ɗum a wurni ɗo a watti ɗum e commerce o wawi gollande hoore makko, baraji no wawi ɓurande ɗum, o so wuuri wawan wurnude goɗɗo kadi, nen a heeɓi baraji, jawdi ma ndi du no heddi e juuɗe ma. No so en gaay hono ɗen kulle e bandu en tan e fa biltoɗen e tampereji ɗi no tiiɗi sanne, ene dabare fuu wala e juuɗe meɗen so wona nanggodiren anden sen nangodiri tan eɗen mbawi gollude. Won joguiɓe million ngala feere, won joguiɓe feere ɓe ngala million o, neno ɓe ɗiɗo ndendata so mbawa wattude ɗum e laamu, neno ɗum watta so leydi ndi deeƴa, ɗum watta so leñol ngol deeƴa, ɗum watta so leñol ngol heɓta hakke mum. Nenno pamminen yimɓe ɓe fuu e déplacé en, Allah waddi ko mun en oɗo wakkati, nenno janggo du finan mbiyete goɗɗum waroya, par ce que aduna ko ittu wattu, oɗo iwan tan ɗum ɗo wara, yo tawi moƴƴere wartata caggal mum. Ɗum ɓe kewtirten Allah taala o yo Allah ñawna. Amin ya rabbi Allah. Ok, jonke ɗo ɗo jaltiten e pina fulɓe woɗeɓe naten kabaru leydi meɗen ndi seeɗa ɗo nahna ko ɓe mbiyata sur le plan diplomatie, aywa leydi meɗen no wurri hande ni surtout e leñol pulak ngol wala fu dulluɗo. Maintenant monsieur le président haqqillema hono mbawɗen wadde so jaam e deƴere warta e leydi meɗen ndi e torral gonka e leydi ndi no wawiri humcorade. Merci Ousmane Bari, welti gen sanne sanne. Bon leydi ndi ni toraka ka heewi fa ka daɗi sifu, mbiyaɗen kala ko waɗi fof ɗum tan jogorte, ɗum tan du joggete fande Allah itti fof. Toraka ni bon hoɓe fuu an mbiya ɓe gaddi torra, fof mbiya ɓe gaddi torra, so de kulle gaɗi fof ara faami jokka kala ko kalla fuu ɓe mbiyan ko kalta ko an ka ni kettanɗa, o wi ɗum ni kettanɗa, a faami. Bon so de kulle fof wari hen fof en ƴeewan tan e kawrtirten, poti ƴeewen par ce que o haali ka haala fof fesi ko hawrinta fof an ka pari jabaɗa hono haaliri ni, a ƴeewante ni moƴƴirta kaalira, par ce que o haali ni bonirta anɗa lortikin fof an laddan hono on fof on bonnoɓe. On leydi meɗen ndi en fof en jiggo paste men hannde ko faami. Bon ɓen mbiya accusé jadise, ɓeyɗo mbiya accusé don sonkoɓe, ɗum fof wori ɗum jiɓiki. Enen ko hannde en ngala fuu ɗo mbawɗen wiide tan sona tan janta jiɗɗen warta e leydi ndi warta e leñol meɗen ndol, tawi wona hono ɗum torra du jogtito hen. Maintenant hono kanɗen wadde so jaam o warta jaam o hono hani gollirede président. Min kadi jiirumi sana waɗi fof yimɓe jogiiɓe marché ɓe faami yo don sonkoɓe ɓe gaɗe désarmé complètement ɓe joppa faami. Laamu o ko natta e gelle ɗe sana fiyo ko ɗum du daw faami. Bon jogiiɓe marché ɓe ɗum kamɓe andi kamɓe koɗoɓe toon faami. E affaire du siwli ɓe ngala malfal, ɓe ngala woni fof joppe, ɓe futti haala malfal, a faami. Par ce que les loi ngaji ko mbiyata ko hayso ɓiyaɗo ne jogui malfal tan tant que mo hunci juuɗe makko fof tan a jogaki droit kasen machine bindemo, a nanganmo gardaɗamo faami, gaɗama kasen gaɗama ko enquête, ko woni malfal ko saabi a heɓama ko faamu goɗɗo
sa wari ka joni fesi ko nyida fa mu fam kesen a fami bon de kulli fu ana leydi miɗen ndi so ɗum waɗama joyma ɗen kaɓi fami ɓe hon fu holli ko woni e kolli fa leydi ndi ani ni woroni hedrono ɓeɗe kaydi kolli kaydu diina fa warte leydi ndi hon fu kaɓal muɗum bon ɗe kolli ɗi fu tan enen ka e civil en enen ka fof mbiyata ko joom malfal gaɗa fu am wala an ka lamata tan nino an ka janta jiɗɗa yiɗa hono kibar ngal guɗɗi an to fof bon débat muɗum ono tiidi ka ko woni tan ñagaɗa Allah tan ko woni leydi ndi ko sali ɗum hunco leydi hunco ko woni yimɓe so joddaki piltare ko watta ko fof jooɗe kalde on sectito kalde on sectito kako fusko ɓuri ka fof laamu o kay ɓe taro date maɓɓe laaɓude dosno koɓɓe ɓe joppo malfe heddo laamu jokko malfe yimɓe ladde fami yimɓe jeetinkoɓe kayno jogo kay ndu fami kamɓe kaldata kamɓe pawodirta kamɓe ɗum andi ɗum gasirta ka so en tant que civil ɓe ana jogui malfe ɓe ngala malfe fami fa jam warta fa tidde sa jogui malfe en gasirta tan fewi ko kanɗa wadde kona ɗum gatta a fami tan ɓerde ma de tawa hono kulle goɗɗe en jata waɗoyde donc ɗeɗo kulle fof vraiment faut que laamu o tawa dande muɗum par ce que enen kadi laamu gonɗe le maɓɓe gonɗe le maɓɓe du gonɗe a faami ɓeyto du ko mbi ko ɗum ɗo homo fof ko yiyande muɗum enen ka en haala tan nino jantan ko yiɗɗen yiɗɗe masalide leñol meɗen d' accord Djiby Barry on ko mbawɗa ɓeydude dow haala président ɓeyde hen seeɗa e wono ko président haali ko e banggal jaam e deƴere no wawata wartirde e leydi ndi e ko adi fuu miɗe jowta ɓiɓɓe leydi ndi fuu e ko kalnamiɓe ko du e ɗum wona e hundu kam iwi ko e gilla e mawɓe men mbi ɓi Mali fuu yo gooto ɓiɓɓe Mali fuu yo inno gooto abba gooto sa ƴeewi du en nani mawɓe na kaala Mali yo mammiragal Afrique mammiragal woni Afrique yo Mali en nan wayi hono noon Afrique fuu e nder Mali adi andede sanne nenno so ɗum ana woodi yo ɗum gonga noon sa ƴeewi e nder leydi Mali ndi ɓiɓɓe Mali fuu yo gooto e neɗɗo gooto ɓaleejo tan e daneejo debbo tan e gorko neno du keerol wala hakkude maɓɓe kamɓe ɓammodirta kamɓe gaddata koɓe gaddata fuu eno kamɓe goni gootundu nen so Allah waddi baasi muɗum wari cooki ɗum e leydi ndi ɓe fof ɓe kaani heɓde hakkille ɓe anda ɗum yo golle Allah noon wona golle neɗɗo yottaki ko goɗɗo na feele e batte muɗum sabi de so hunde wari fa naati e yimɓe peloje ɓettima ɗon no moƴƴinirten ɗum tewteten leydi ndi hannde ɗo ndi woni ɗo kala no jam wawata wartirde ɓiɓɓe leydi ndi funa hani dartude ɗum kala no fitina o iwrata e leydi ndi ɓiɓɓe leydi ndi funa hani dartude ɗum were ɗe nana eɓe kaala hen mbiya fulɓe eɓe mbiya fulɓe gaddi ɗum fulɓe gattani fulɓe gattani sa ƴeewi jaati yimɓe hono haaloɓe ɗum ɓe kamɓe jaati goni ɓe paamay hoko woni koro leydi hoko woni koro neɗɗo hoore hoko woni koro hoddigal hoore yimɓe hodduɓe aɗa yiiɗi ɓe gartodira wona peloje kuccirta e muɗum haɓo diina garɗo e leydi ndi o on en anda fuu ɗo iwri pulla anda fuu ɗo iwri jonnon so hunde wari e leydi a tawan won jiɗɗo bone ɓeydoto hen a tawan wonmo miskinagal nannata ɗum hen a tawan won bañuɗo golle ɗum nannata ɗum hen a tawan won jiɗɗo jawdi batte jawdi nannata ɗum hen nen Allah danni e sare jawdi ndi kayri teytete kono kayri woni bone o sabi de sa ƴeewi probléme gonɗo e leydi ndi adande fuu yo wasude hokkude ɓiɓɓe leydi ndi jaati e hoore mum e hakke mum sone e président laamima leydi hokka e ɓiɓɓe leydi hakke muɗum en ɓe gujjan ɓe janan ɓe penan ɓe gaɗan fuu ɗum fuu ɗum tiloto ɗum wonta jaam e nder leydi ndi homo ɗum wonanta torra garɗo fa itta ɗum e leydi ndi
mo ɗum wonanta torra mo torra ka fawi e dow muɗum o wakkati tan ɗum wonanta torra nen torra gonka e leydi ndi wona hande awa e leydi ndi ko ɓooyi ko awa e leydi ndi jooni noon no ɓooyri so awira e leydi ndi fu ɓiɓɓe leydi ndi heɓa andude kamɓe tan mbawi humpide torraka pullo e kaaɗo inna goto abbo goto kamɓe durdanno kamɓe ndemdanno pullo e ceɗɗo kañum inna goto abbo goto pullo e korboroje kañum inna goto abbo goto wala fof galle mo natata e Mali ɓamde hoore yaade caggal ɗo limata galleji 10 tawi a tawata toon pullo debbo e nder Mali on galle wala nder Mali fo e manggal muɗum seɗen ƴeewa tan pulaku so wiyama pullo tan yo ɗemgal ngal noon so ɗemgal wala pullo wala nena ɗemgal ngal ɗo haalete e nder galleji mo haalete e nder Mali on galle a hista galleji 10 tawi a heɓa hen ɗo pullo woni e nder on galle nena ɓeeni so donki andude no moƴƴinirta leydi mum en sona no mbarodira ana woɓɓe ne mbara ɗum kañum do no mbara koɓe muɗum da andi joote aduna waddi ɗum torra aduna waddi ɗum e jootude e aduna nena ɓiɓɓe adama ɓe tinno ɓe fof ɓe cawro en fof cawroɗen duttoɗen e Allah duttoɗen e aadiji meɗen ɗi tawnoɗen e golleji meɗen ɗi tawnoɗen mamiraɓe meɗen e jatiraɓe meɗen en gurnoɗen duttoɗen e on affaire sen duttaki e ɗon en torroto fa joni ɓiɓɓe Mali fuu torroto wona pullo tan tampata neno tampere nde haɗata e meɗen nene ɗe ñaagui Allahu taala ho du yo Allah waddan en jaam e leydi ndi amin ya rabbi yo Allah hokku en laamiɓe moƴƴuɓe amin ya rabbi saabi de ɓe mbi e janggoɓe mbi laamiɗo bonɗo warata ko e ɓiɓɓe leydi bonɓe so ɓiɓɓe leydi moƴƴay laamiɗo bonɗo warata e muɗum so ɓiɓɓe leydi moƴƴi laamiɗo moƴƴo warata e muɗum nenno ɗum ana jeeya e kulle ɗe fuu jama o ƴeewa ɗum garten e caggal d' accord ok président wakkati mo kokkade o ke wiya wakkati o hewti min nakko ɗo ni cakkite haala mata ɗon cakkite haalam tan mbiɗa samina pinan fo waɗe fof samina mamoudou e bureau ɓe fof kala gonɗe wadde pinal ngal fof mbiɗa barkinaɓe mbiɗa yettaɓe sababu maɓɓe waɗi faami wasitino yetti fawitti pinal TV faami par ce que sa anda fof wona wajibi yimɓeɓe jaati ɓe gaɗa kulle kawɗe an toon on saabi pinal fof ne barke muɗum e nanggodirde muɗum kamɓe guettimi hande faami andama fof e dow inde pinal fof waɗeɓe noon mbiɗa jewta pinal ngal fof mi jewta mamoudou e bureau ɓe fof mi jewta yimɓe pinal fof kala gonɗo e pinal ngal iwde debbo hen warta hen gorko ɓe fof mbiɗa barkinaɓe mbiɗa yettaɓe mbiɗa hawrude ɓe tiido fa hande ɓe nangga ɗum ɓeɗe tiɗodirde e nanggodirde yimɓe seeɗa nanggodir tan kono fof ɗe mbawi hono fof ɗe mbawti Allah waɗi faami donc mi yetti mamoudou e bureau ɓe mbiɗa yetti andu e golle diɓɓe maɗa wonde e penalty fof yiyata ɗum yetti jibbari du garɗo so kalɗo ɗo jaami fof yahan fay so mi yahay a faami somi haaɗi hanta an darani pinal ngal a faami ana ɓitti ko hunde fof ko pinal ngal landi fof andade ɗum sanne seeɗa yettama sanne tan yetta on fof mbiɗa barkina on yo Allah faabo yo Allah wallu ok min beltiki hen sanne Djiby Barry cakkite haala maɗa e cakkite haalan tan mi doono ɓiɓɓe leydi ndi fuu miɗa ñaago ɓiɓɓe leydi ndi fuu du e nanowo ko kaalami ko emo nanata ko kaalami ko fuu heɓa andude leydi ndi e leydi meɗen nenno wala fuu ɓi Mali joppaɗo hen caggal so wona yoppi hoore mum caggal nenno fa tentade enen fulɓe tinnoɗen natten e activité leydi ndi natten e golle leydi ndi natten e andal leydi ndi natten e andande ko dogata e leydi ndi ɗum miɗe tewri ɗum ɗi pullo fuu ɗo wawi wonde kadi jaren caggal e affaire golle leydi ndi paamen leydi ndi e leydi men enen fof poti e mayde nenno kala no mbaweten narde affaire golle leydi ndi e golle leydi ndi no leydi ndi moƴƴirta nannen hen koyɗe meɗen leydi men ndi moƴƴa ɗum woni ko nafata en do ya Allah faabo amin ya rabbi aywa bandiraɓe ɗo won ɗo kaddeten yewtere meɗen nde e mbiyan lamɗo hullu en alte nere warore e yesso meɗen